weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to dabiya to koɓɓillo to hoore fonde to dunga wuuro ceerno dunga wuuro alpha to dunga bosoyaɓe to wuuro moolo to nabbaji ko on takusan juula ha e nder galle ceerno yayaba to richatola ha to galle ceerno samasa to mataɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi ndi ene tijja tigui jillu makko e mayirde lewru gonɗen ɗu to leydi Chine ɗum noon so laatima ma won jillu makko garwanigo e nder leydi Chine to leydi Sénégal yimɓe ɗiɗo kolliri tigui wonde ina tilfora fodde million ngaji jeeɗiɗi taw ko France CFA e nder galleji men kelaɗi to legal biteɗi cité imbécile e nder Dakar to leydi Mali aljuma hanki o wonno manditare arwanide ko fati clinique périnatale mo roi Mohamed Sisa afi e nder Bamako ha joni to leydi Mali laamu transition go leydi Mali ɓe puɗɗima woppidde yoga e ɓen tawa ko tambinoɓe état islamique e nder Sahara ɓe foof noon ko yidde jaam e kisal yo artu hakkude mabɓe état islamique en bisimilla moon ketti hotondirte joni joni piren pakkiren musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiɗo hen lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte ya ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam cité kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi kettinaka gandaka tawa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinnooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heftinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habisek mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34
77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena. aadi bilaadi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne yawno ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna. so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent to neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biteɗe muuɗa hirda. muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahɗiɗi hoore mum ha habba. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala konema ha mbiya yoni. jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA. jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82. so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ene golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni ganduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni. ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir jeetati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. kabaruji men e ɗemgal pulaar ko leydi Mauritanie puɗɗotoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ina foti wadde jillu mum
to leydi Chine e mayirɗe lewru juin mayirɗe lewru juillet ndu gonɗen ndu so tawi noon jillu ngu laatima ko ngol ɗo wonata lawol makko garwanigol komo yillo leydi Chine gila kay o ari e lefol laamu e mbadi heblanade jillu ngu noon hono biyeteɗo mome wula beybati ko jagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema aljuma hanki o joddima e ambassadeur joɗiniɗo Chine e nder leydi Mauritanie hono biyeteɗo li ben jina wula beybati noon ko ministre kalfinaɗo ko fate ndema o wi tigui nguɗo jillu ngu Ahmed Cheikh Ghazouani hoorejo leydi yiiɗi wadde to leydi Chine ko yidde kay ɓeydude e jokkodiral moƴƴal e cehilagal e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ha tengti noon e fannu ndema o holliri noon Mohamed Cheikh Ghazouani ko neɗɗo tigui ko wunjuɗo e ndema no fewi jiɗɗo yo ndema ka jellito e nder leydi Mauritanie saabu ko ndema tan wawi jellidde leydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jencude woni résultat ji wannoɓe examen ko fati kay ummade école fondamentale faade première année collège yalti ha laaɓi gila ñande alarba ɓennuɗo hollirama noon e nder école aji de leydi Mauritanie hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi école keɓani hay neɗɗo goto ala admuɗo e nder ɗiɗon école aji ɓe kolliri kadi temedere capanɗe joyyi e ɗiɗi école ɓen noon heɓɓi kawgal ngel tawa kadi yoga e ɓen ko heɓɓe moyen aji taw ko moyen aji moƴƴi no fewi woni tigui moyen aji moƴƴi no fewi waɗi kadi école aji jeenayyi ɗina école aji ɗon fonnoɓe wadde kawgal ngel garani woni ko absaji jiyaka hitande hikka nde noon foof wanno ƴamanno kawgal ngel ko temedere joyyi ujunere ene fawi temedde jeegom e capanɗe joyo e jeegomo élève kañum wanno tigui ɗaftodirannoɓe kawgal examen ngel heɓɓe hen ɓe noon ko capte medde heɓɓe hen noon ko capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeegom e capanɗe jeenayyi woni 57 699 ko ɗum woni ko heeɓi kawgal ngel so tawi noon koɓe keɓani ɓe rewɓe dow ɓe ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi woni 47 957 ko ɓen woni rewɓe dow ɓe keɓani kawgal ngel so tawi noon ko ujunere e temedde nayyi e sappo e jeenayo woni 7418 ɓen ko fonnoɓe wadde kawgal ngel woni absaji ɓe jiyaka ɓe garani wadde ngellona kawgal e nder kawgal he noon to de participation d' admission woni tigui heɓɓe kawgal ngel heɓɓolirama e nder temedere kala hen capanɗe joyyi e joyyi heeɓi woni 55% so tawi ko to de participation woni ko ari tawtorede kawgal ngel noon e nder temedere winditinoɓe kala hen capanɗe joyyi e jeenayyi % mbawi tigui arde tawtorede e wadde kawgal mumen toɓɓe ɗe noon hollirama tigui toɓɓe ɗe ɗeɗɗo wawi hebde kay ha wiye heeɓi kawgal ngel so tawi koto hoddel harbi toon noon ɓe cohluno ko 80 sur 200 ko temedde ɗiɗi toɓɓere ƴewete foof so tawi keɓɗo he toon noon kala keɓɗo capanɗe jeetati toɓɓere ene wayno heeɓi so tawi noon ko wilayaji keddiɗi ɗi woni région ngaji keddiɗi noon ma jomum heeɓa capanɗe jeetati e joyyi toɓɓere sur 200 woni 85 sur 200 nde jomum wiye admis e guelɗon kawgal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen goski Mauritanie naji goto mayɗo to leydi Belgique kene wara joni lewru nana ɗacca e nder morgo e nder leydi Belgique kanko mayɗo noon koreji makko cuwa yitudemo taw o wiyete walla koreji makko cuwa yitede omo wiyeteno Sidi Ndiaye noon e kayitaji makko ko rosnajo o jibina ko 1952 goski ki noon en tawe to morgo to wuuro witego Anvers ene tawe e nder leydi Belgique ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie heeɓi ƴiwonde muɗuma gatamare aljuma hanki jamma wilayaji tati ɗi Nouakchott ɗi kala haysino ɗi kebdani kay kanji kala no toɓoji ɗi potani teskama wilayaji tati ɗi foof keeɓi ndiyam keeɓi tigui ƴiwore mumen taw ko gatamare so tawi ko Nouakchott banggue hirnague woni Nouakchott Ouest toon noon tawi Nouakchott banggue hirnague west legal Tafrak Zéna heeɓi ko 30 mm ko legal ɓurgal toɓede Lixar heeɓi ko 23 mm Sebkha heeɓi ko millimétre uji sappo so tawi ko Nouakchott nord woni Nouakchott banggue rewo ɗon noon ko Teyaret heeɓi ko 29 mm Darnayim heeɓi ko 15 mm Toujinina heeɓi ko millimétre uji jeegom so tawi ko Nouakchott banggue tawi ko Nouakchott banggue Nouakchott sud so tawi ko Nouakchott sud noon woni banggue worgo teskama tigui legal Arafat heeɓi ko 15 mm Elimana heeɓi ko millimétre uji joyyi Riyad ko legal
caggal ɓurgal famdude heeɓi ko 2 mm yaade noon woni pekaji ɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Biram da Abeydi kañum woni hoorejo cotala bitegal mouvement ira ko sarɗiyanke nder suudu sarɗiyeji ɗo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde yidde makko e miijo makko e oɗo saaha joni ko ummade ɗaccidde gardigu cotala bitegal ira ngal o tafi o ardi ɗiɗo duuɓi kala o holliri noon o haali ɗum noon o halfina ɗum so woppiti noon halfina ɗum sagataɓe taw ko sagataɓe woɗɓe ɓurɓe kay cuusala ɓurɓe kadi humpitade ko fati woni compétence ko fati kay e gueɗe kesama wawde kadi wadde kala saaha tawde mbaɗa tigui rapport aji mumen ko fati violation ngaji des droits de l'homme e batteɗi e nder leydi Mauritanie. o holliri noon wonde mouvement ira ɓurata kon gansanga mouvement ira o ɓurata jogade mbawka e dimago kala e nder golle mum yiɗi gollade ɗe o holliri noon o ɗowi ira noon ha yettima to foti yettade andama e oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi kala ala majjuɗo ira siftinde on noon ira tafa ko guila hitande ujunnaje 2017 woni 2008 koye nden hitande kadi kanko Biram da Abeydi on nangano o meƴƴa e nder kasoji tawa nangirno noon ko tawtorede reportage documentaire goto français banno ko fati e maccungagu e nder leydi Mauritanie ko ha hitande 2011 noon ko nden woppita taw ko Mohamed Abdel Aziz gonnoɗo hoore leydi Mauritanie ngan sanga ko kañum wannoma gracier woppitimo o yalti kaso ha laaɓi habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen cité imbécile ko legal wite noon e nder legal ngal noon laamu ngu koko nulduno toon bulde des rouji yo kella legal ngal ha laaɓa momtal ngal hangal laaɓa ngol kelgol noon wanno tigui ko gila jamma aseta ina wiyata aleta ɓennuɗo yimɓe ɗiɗo noon kollori wonde haalisaji men tilfima hen e nder koɗanɗe mumen nde wonno kadi nde heelete hewɓe mabɓe tawa ngalano e nder ɗiɗon galleji nana koɓe kolliri noon mi kaalisaji mabɓe kewɗi tilfima nana ubbi tigui e lesa décombre uji legal ngal ha hen goto noon ene wiye Lamine Faye noon ko ɓurɗo boomade hen saabu on holliri wonde joguino ko million ngaji 5 ɗina million ngaji 5 noon ko ɗi moftuno to guila moftuno ɗi o liggi ɗi duuɓi ekkitali omo rendina ko dendagal ngalumo kala ko noon foti ko ɗum tigui woni ko moftuno e nder galle makko gallo heela noon e oɗo saaha joni ɗin haalisaji ko tilfiɗi e lesa ɗoɗe galleji ɗi ha kono goɗɗo o kadi ina wiye Salamata Diallo noon holliri tigui wonde kañumne e tilforama hen million ngaji ɗiɗi taw ko franc CFA o holliri ɗina million ngaji ɗiɗi kadi wona haalis makko ko haalis tontina woni tigui piye mabɓe ɗe ɓe mbaɗata e kala saaha ɓe mofta taw kadi ko kanko halfinno ko fati e moftugol haalisaji ɗi kanko Salamata Diallo noon o holliri tigui wonde yidde mabɓe tan e oɗo saaha joni ko yo laamu ngu ɗaccuɓe ɓe mbawa yettade nokkuji ɗi ɓe irta leydi ndi beele ɓe mbawa yitude haalisaji mabɓe teskama noon guila legal ngal heela faade oɗo saaha joni kanko Salamata Diallo mbiyen jallel guila nden kay hollirama tigui ko ɗon walata jamma e ñalawma kala ko ɗon woni ene yiya kay kala ko soynine weɗo sikka yataw wona biyeɓe ɗi yiiɗe kay mabɓude taw wona o hoɓe kolli ɗon ɗo saaha joni yidde mabɓe tan ko yo Macky Sall walluɓe haaɓe mbawa tettude walla yitude ɗeɗon koppereje ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Thiès e nder weekend ɓennuɗo ko gujjo mo hinde cambrioleur woni tigui natoɓe galleji yimɓe jamma kañum tigui naati e galle goto o yaadi to noon e haalis kene qime 1.250.000 taw ko million e fayi capanɗe joyi ujunere taw ko haalis CFA o yaadi kadi e kanŋe bisuji taw ko kanŋe hotone taw e kanŋe e cakkaji taw ko kanŋe guyko ka noon waɗi koto galle biteɗo monsieur Niang noon hoɗi koto legal monsieur Niang hoɗi koto legal bitegal Ker Saïb Ndoye e nder commune mo Thiès banggue de Thiès Nord banggue Thiès banggue rewo ko toon hoɗi monsieur Niang noon porti plainte contre X to section de recherche de la gendarmerie mo Thiès enquête jaajo noon udditama hen kono hay oɗo saaha joni gujjo so taw yitede koto kahon paɗen to kahon noon ko joom moto Jakarta jarnoɗo dolo woni Sangara ha wi Zuy ene dogna moto
goto o kadi dogdu fakkil no fewi ko kañuma waɗi accident o yani o sami e leydi o yadani e fittanu makko omo wiyetino noon Meduma Thiam noon o yani noon koye dow lawol bitego route national numéro 1 tolno station SDPP to de kanda e nder commune mo Kahona Goski makko noon ko sapeur pompier ƴettiɗon Goski ɓe mbawi nawde ɗum to hôpital régional mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to wiyete Ngekokh commune de Ngekokh ene tawe e sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Ousmane Dia noon hawri e ladial koye nder kaso o yaltiri aduna ko duuɓi 25 Ngekokh noon ene tawe e nder département mo Mbouro o nanggano noon koye seppoji bannoɗi e ñawore Ousmane Sonko hakkude ñawre Ousmane Sonko e Adji Sarr kanko Ousmane Dia basɗo hen basɗo fittare mum e nder kaso o teskama o yeyanno ko journal uji hollirama kadi e kala saaha waɗanno crise aji épilepsie woni tigui yande hoore e kala saaha ko on tigui woni basɗo fittare mum tawa koye nder kasoji ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum warahmatullah rahmatullahi taala wa barakatuh Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor ina wayno eɗen kollita dey holɗum Weltare TV eɗen godde sunare mawde hannde giƴi min sehil min koddiɗo meɗen biyeteɗo Ibrahima Moussa walla mbiyamo Ibrahima Boubiyel cankiɗo to e Gabo eɗen gandi hanki dey sunare nde are meɗen ɗum noon eɗen gullo dennangal bandiraɓe yo Allah yurmomo yaafo dennangal maɓe julɓe laaɓi dey ina wayno hankadi PS holliti kamen jahata candidat kamen jahata 2024 jadata koye APR yakar holɗum ina wayno Aminata Mbengue Ndiaye Doudou Ndoye Abdoulaye Wilane Mansour Mbaye Serigne Mbaye Thiam kamɓe fof hanki ɓe gari ɗo henna e 16 mabɓe gonɗo ɗo e Lindiane Ziguinchor ɓe noddi militaji mabɓe kamɓe fof ɓe goni ko caggal Allah caggal président de la république Macky Sall kala mo jofaniɓe ko on ɓe jadata kamɓe ɓe beraki koɓe yaadoɓe e APR yakar ɗoɓe gonno hanki ɗo ɓe gonata so tawi en garti ɗo henna enen gandi ñawore hanki de yani holi oɗo reni capitaine Bassène e Oumar Umpoy Bodia ɓeɗo de eɗen gandi ko sokanoɓe gila 2018 ha feere boofa bayoto 14 waranoɓe toon ɓe kamɓe eɓe tuuma hen gila ndenno eɓe goni ɗo e kasoji métre kelodor sileli eɗen gandi kañum woni en woka mabɓe holliti noon juge o jaɓani o ɗaɓɓirino kadi juge o yo waɗanɓe holɗum jawe taw eɓe mbawa yaltude on kadi jaɓani o ɗaɓɓiri kadi liberté provisoire ina wayno kadi on jaɓani o holliti joni noon datta ala hay hunde ala so wona ɓe gullitoyo holtonto e durwade lom saabu ɗum ɗo satti no fewi laawol fo juge salo ɗum ɗo nanni politique kamɓe no ɓe ngala hen hande o ala hen janggo so tawi en garti ɗo ha feere poste dey ina waɗi caɗele salaire uji men ɓe wonno poste eɗen gandi koko yani ɓe kolliti noon caɗele mabɓe ɗiɗo lebbi fof kamɓe de ɓe keɓani salaire uji mabɓe ɗum ɗo ɓe gullitima laamu ngu yo waw darade wawa wallude ɓe haaɓe mbawa hebde holɗum salaire uji mabɓe so tawi en garti ɗo e commune Mangolo ina wayno maire mabɓe de docteur Cheikhna Diatta o holliti holɗum o ewnima président de la république e laamu ngu yoɓe mbawa woppude kaɗo laana Aliou Sito Diatta ka ummo Dakar ka ara ɗo henna ka ummo ɗo ko fewta Dakar ka waɗa wasno waɗete noon ina wayno deeƴal arti e nokku o ɗum noon ko ɗum tan ɓuuri wawde addude jaam ɗum ɗo laamu ngu no holliti kañum wawata woppude laana ka ara taw deeƴal ala sécurité ala ina bonne jamma e ñalawma kamen mbatta ɗum hande mbatta ɗum janggo ɓe mbawa tan ko muñade ha nde arti e peeji mumen foof goppa laana ka wawa arde ga ko ɗum tan jaam wawata dañede ɗum ɗo noon woni ɗiɗo kabaruji garanen ɗo e nder Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah e Weltare TV yallah hokke walde jaam allahumma amina seydi Kébé en donima dendagal koreji duttiɗo to leydi Gabon en donimama an musidɗo men Amadou Issa Kébé kabaruji men e ɗemgal Pulaar so nommima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena hono commandant Mathieu Sena ko officier Sénégal najo ko laafaji mbulaji woni casque bleu ɓe ministre maɗo leydi Mali o jeeno o waɗi noon vidéo o sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji e nder vidéo
video he noon omo ñiŋa no feewi laamu transition ngu Mali ha teŋti kay no laamu ngu holliri tigi yo ministre ma woni laafaji mbulaji nde galtata leydi mum ha laaɓa ko ɓuuri yaccade laamu transition ngu noon e gaddugol colonel Azimi Koyta ɓe jonnani haala makko haydara ɓe jonnani vidéo ko ɗum saabi noon ɓe mbi kanko kay hoto fadata ministre ma ni nde o yaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade aljuma hanki o ƴetti laana makko ndiwaka e oɗo saaha joni omo tawe to terenga e ndera woni to Dakar ha joni kabaruji men e ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni leydi Mali keddoɗen ha joni jagorgal leydi Mali kalfinare ko fate cellal aadi kalfinare ko fate cellal aadi caggal kayne inspection de la santé o uddi caggal kayne waddi inspection de la santé wanno o uddi walla o rokki yamirol uddugol clinique aji wondude e cabinet ji médical uji kewɗi e ndera Bamako lamorgo leydi ndi o yamiri uddugol clinique aji jeetati wondude e cabinet ji taw kadi ko ɗi ngara uddira ko wasde jogade ɗi agrément woni tigui wasde jogade kayida wawde kay wadde ɗeɗon golle taw kanji kala ko nder commune goto woni commune 1 e ndera Bamako ɗina centre uji gonala clinique aji ɗi uddadi ɗon ɗi goni hono centre biya e cabinet biyeteɗo cabinet d'ophtalmologie biyeteɗo le reflet du sud wondude e clinique biyeteɗo Elwa Sidibé e clinique ophtalmologie biyeteɗo Aye Batima Kota wondude e cabinet ophtalmologie mo Ibrahima Sampare e cabinet consultation ophtalmologie union optique wondude e cabinet médical de kinésithérapie biyeteɗo Bana wondude ɗiɗo kala noon uddira ko uddadi définitivement wasde jogade ko wiyete agrément so tawi noon ko cabinet de soins biyeteɗo les merveilles on noon ko partiellement woni tiko hen hunde tan udda saabu kay on yamira yo udda tan ko nokku woni suudu ngarwinirdu ndu woni tigui to ɓe mbiyata salle d'accouchement ko on goto yamira tigui yo uddu kile goto yamira kono noon o nokku woni jamiraɗo yo uddu ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal leydi Mali kalfinata ko fate cellal aade hono colonel Assa Ba Diallo Touré o ardima aljuma hanki o jeeɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko fati kaya e anniversaire gadano puɗɗugol golle clinique périnatal Mohamed Sisa e nder Bamako moɓe mbiyata CPMVIB clinique o noon darani tigui ko sukaɓe e rewɓe e nder leydi Mali ardi clinique o noon woni directeur clinique o ko colonel major Moussa Boya Coulibaly clinique o noon ina ƴetta en charge woni ne safra tawa kadi alda e jobdi ɓena rewɓe tawa ko en charge rewɓe sowiɓe tawa kadi ko grossesse en risque woni tigui deedi ɗi ndewani lawol woni tigui ɓe mbawa deedi jogaɗi kulhuli ko ɓen ɓe kewi ƴettude en charge wondude sukaɓe jibinaɓe ɓe ƴetta ɗumen en charge guila nde jibina kay ha daña duuɓi 5 clinique o noon komo référence garata makko komo référence 3 golle magol clinique o noon magol makko équipement makko moye matériel foof ko laamu leydi Maroc woni tigui royaume Maroc kañum yalti ɗum ha laaɓi jeero mum ene ɓuura milliard uji 9 taw ko franc CFA ko kanko won ko hanki noon wonno manditare makko gadano e nder hitande wotere ko tafa ko kay faade oɗo saaha joni teskama tigui ɓe mbaɗi 1,793 consultation taw ko consultation pédiatrique ɓe mbaɗi 1,594 consultation gynécologique ɓe mbaɗi 141 accouchement woni tigui ɓe garwini toon 141 debbo 69 césarienne woni ko waɗa toon 193 examen taw ko échographie et radiographie woni ko ɓe mbatti toon 443 examen de laboratoire e nder hitande wotere woni bilan golle clinique o ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa 6 lewru juillet gonɗen ɗo colonel Azimi Koyta hoorejo leydi Mali o bismima dendagal ɗiɗon ministre uji taw
taw ko wonnoɓe gouvernement ittaɓe woni les ministre sorta o bismamaɓe noon to palais Koulouba to ministre uji sortaɗi noon hoorejo kanko hoorejo leydi ndi noon o holliri tigui wonde kay kamɓe kala ittede gouvernement ha joni yoɓe gandu wonde ko hande tigui o ɓuuri sohludeɓe ɗum noon kamɓe foof nde mbaddata junggo e fandu ɓe darno leydi ndi ɓe mbawa ƴellide leydi ndi hano hannisni Cukkal Kokla Mayga hoorejo jagorɗe laamu transition nde tawtorna jonde nde kañumne suuti konngol ko ardi foof o jarniɓe ɓeɗon ministre uji sortant o jarniɓe o yettiɓe o maniɓe o mantiɓe kay e darde mabɓe e ɗoftudeɓe o kadi ha leydi ndi to yetti oɗo saaha joni ɗum noon ko golle mantuniɗe no feewi kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Mali keddoɗen laamu leydi Mali hollirama tigui ɓe puɗɗima woppidde prisonnier ji taw ko nangganoɓe jeeyaɓe état islamique woni seɓɓitiɓe nangganoɓe nder leydi he ko ɓuuri hewde ɓena woppitaɓe kadi teskama ko mawɓe taw ko tambinoɓe woni chef uji taw ko chef uji de guerre état islamique en e nder woppitaɓe he ene tawa hen gayi ɗiɗi mawɗi no feewi tawi mbiɗen ko ɓen koye chef uji jihadiste jeeya gadano o ene wiye Umayya wula Abdal ene wiye Umayya wul Abakaya ko to barka wul Abaka ko barkana woni koni koɓe leydi France tawatnoɓe nder leydi Mali kañumen nanggunomo ko kañumen tigui nanggunomo guila juin 2022 caggal ɗum noon battimo e juuɗe dadiɓe ɗe leydi Mali ko kanko kadi wonno mawɗo état islamique e nder falde gourmadi Mali ko kanko falde gourma e nder falde gourma ha to nokku biteɗo Oudalana e nder Bamako e nder Burkina Faso kala ko kanko ardiɗo ɗum inde makko noon circulino no feewi e nder caggal kay circuli wonde kanko fonno lomtade gon biyeteɗo Abou Walid Al Sahrawi on woni émir groupe état islamique gardinoɗo groupe état islamique en mo laamu ngu yoɓiro fittade mum so wona ko nanggano ko kanko ɗaminno mawo lomto on ɗiɗaɓo o noon ene wiye David wula Cheikhob noon ko ɓuuri lollude ko Abou Dardara on noon ko hoore mum ko barkan nangguno ɗum ko kanko kadi nanggano kanko kadi nangguno walla kanko wonno mawɗo nanggunoɓe otage uji e nder leydi Mali ko wayno biteɗo Sophie Petroleum e goɗɗo biyetenoɗo Soumaïla Cissé kala ko kanko ardino ɓen taw ko seɓɓitinoɓe biftinoɓe ɗum wannogo ɗumen en otage musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowta he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko sehil men denɗi men Amadou Isaga Keɓe ketkimaɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.